weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to lugge to madɗa mulena to madɗa yirlaɓe to madɗa yerbaba to sura ɓoti to winde to gurɓe to ligguel deede to ligguel deede to tufde makam to tufde malala to jaɓala julliji to mbolo khalifa to beeɗela gawdi ko on takkusan juula ha e nder galle elhaji oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to lekseba gural yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie ha sena wula vol zeyna o suɓama ñalawma hanki o waɗama inspecteur général d' état to leydi sénégal so leydi sénégal naajo biyeteɗo bara ene yetti bara en inde makko yettode makko fuɗɗiɗi ko en barnoɗo joom suudu mum to bilbao e nder leydi espagne ñawore makko yani ha laaɓi o taƴanama duuɓi capantati e jeeɗiɗi wondude lebbi ɗiɗi e kaso to leydi mali soumayla boubay mayga gonnoɗo hoore jagode leydi ndi e saaha laamu ibrahima boubacara keita o jalma hanki o yaltinama kaso e oɗo saaha joni omo tawe juude saforoɓe nder hôpital uji ɗi bamako to leydi burkina faso gouvernement kesso e gardegol Lassana Zerbo ɓe jooɗima jonde mabɓe adande ñalawma hanki o conseil des ministres mabɓe to leydi libi ko milice wiyeteɓe front el sudud e gardegol Sala Badi kañumen tigui guila ñalawma hanki o sanga minuit kañumen mbaɗi encerclé to galle gouvernement ha to galle hoorejo leydi ndi kala bisimilla mone ketki hotondirte joni jañoɗen. maître Adama Balde ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. maître Adama Balde ko spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo rekkoni mondialement joguiɗo seedantagal mum ha timmi. maître Adama Balde ko bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal pirowo koyɗi. maître Adama Balde ene wiya dendagal fulɓe yo tinno yo nangto e fina tawa mumen nangga e pine men e gannimi men. maître Adama Balde ene wiya neɗɗo kala kene waɗa yo yurno so tawi ne moƴƴi naata so tawi moƴƴani goppa walla ƴewna ɗum feere wonde. maître Adama Balde ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirola. maître Adama Balde ene yawrani ɓe ronkuɓe hebde kayitaji ha tengti noon e wonɓe to Europe. maître Adama Balde ene dendagal kilineɓe mum wonde ko fate ƴewgal ɗo ha hitande nde maya ko gratuit woni yoɓetake. maître Adama Balde ene tawe to Bakke Dembu to Bakke legal bitegal Bakke Dembu waɗɗani daral baali kala jiɗɗo hebde ɗo ko laaɓi mbatta ko 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 949 73 83. maître Adama Balde kollaɓɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal mbadden danɗo faade makko. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e alkamisa sappo e jeegom lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go kabaruji men ɗemgal pular e sowte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba enen nanggani en to banggue karallagal to ha mbawen yiide en to banggue YouTube ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba kabaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie puɗɗorɗen Sidi Wula Zahaf ko jagolgal kalfinaɗo ko fate cellal aadi e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui wonde ñalawma alarba
alarba hanki o ko ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeenayo e yimɓe tato ko holkisa e nder holkiso he noon hen yimɓe hena ujunere temetere capanɗe jeenayo e jeegom ko testé biteɗo TDR woni test jawɗo temedde nayyi capanɗe jeenayo e jeeɗiɗi heddiɓe ɓe ko testé mo hinde PCR woni testé laboratoire e nder ɓen noon capanɗe nayo e jeegom tawama e jaati ko fiɗaɓe mborosa covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellano ɓe hen capanɗe jeegom e jeenayo kebti celal mumen hano hannirta ni hay goto noon ala mo rafi o yooɓi fittanu mum ñalawma hanki o ha joni kabaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie galle lamorgo leydi ndi woni président de la république alarba hanki o ɓe jaltini décret hollirde tigui wonde biteɗo El Hassane Wul Zeyni o suɓama o waɗama inspecteur général d' état o lomti noon ko biteɗo Mahfoud Wul Brahima décret o noon e holliri kadi wonde e oɗo saaha joni inspection générale d' état o noon natti yoytade ala primature natti yoytade hoorejo jaggoɗe e oɗo saaha joni ɗum yowti on poste yoyti ko galle président koto présidence de la république ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ambassadeur mo dowlaji tentuɗi Amérique e nder Nouakchott o ɓayyinino e nder hello makko weeyo ñande aljuma ɓennuɗo sappo lewru bowte gonɗen ɗum wonde kay rentinde e jertinde dendagal Amérique naɓe wurɓe e nder Nouakchott ne mbattata hakkillaji mum no fewi nden to nokkuji publique ha tengti noon e oɗo nokku tawa kadi ko nokku salle de sport biteɗo élite fitness mo Nouakchott ɗum noon sababu kay ɓe koleri wonde ɓe keewi habaru wonde pelle seɓɓitiɓe walla wod boniɓe ene keblo tigui wadde jangu e nder oɗon nokku caggal nde ɓe waɗi on habaru noon waɗi gon jertago ko ɗon tigui ambassadeur leydi France joɗaniɗo leydi France e nder Nouakchott e yoytade on habaru kañum ne waɗi erago fade dendagal ɓesguji mum nde dentoto no fewi on nokku nden to nokkuji publique ha tengti noon to nokkuji so occidentaux ji keewi tendude ɗum foof noon ko jogade kuluhuli ko fate nguɗon jangu goɓe jogui kuluhuli ha joni kabaruji men demgal pulara to leydi Mauritanie noon siftinde on ko guila ñande nogas lewru décembre 2011 ko guila nden wayri waɗede ko fate jangu wat boniɓe e guna jangune wanno tigui koto banggue worgo leydi ndi e gan saga ko gendarme goto kañuma biftano toon ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen alarba hanki o nder jonde jagorɗe jooɗinode e nder jonde jagorɗe jooɗinode ñalawma hanki o e nder jonde jagorɗe e yesso Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi laamu leydi Mauritanie ɓe jetti ɓe mani ɓe manti ɓe jarni dendagal population adrar kala ha tengti noon liderno ha tengti noon e ɓe wodannaɓe caggal kay mobilisation mabɓe e teddugal e jaɓɓugal e bismago ɓe bismino hoorejo leydi ndi e délégation mum e saaha kay yano udditogol ko fate mawningol festival baɗo laabi sappo wewol mawninde guure ɓoyɗe nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fodde capanɗe joyyi fannu walla façon e warga taw ko wargaji jarteɗe nder leydi Mauritanie jagorgal kalfinade ko fate commerce holliri tigui échantillon ngaji men ƴettama neldama e to leydi Europe ɗum noon caggal kay ko laboratoire goto to leydi Europe caggal noon des réseaux sociaux ji kolliri wonde e oɗo saaha joni wargaji kewɗi ne jaari nder leydi Mauritanie taw ko wargaji baɗɗi produit toxique ɗina produit ji noon ene gadda rafiji ha tengti rafi cancer ko ɗum saabi noon ɓe cubtima hen fodde capanɗe joyyi fannu warga neldama e nder on laboratoire yo wat analyse beele kay yimɓene keeɓa hen ko ɓuuri labde ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen chef d'état major gendarmerie leydi national leydi Mauritanie o fuɗɗima jillu makko ma o yillu noon e nder région ngaji jeeɗiɗi tawateɗi nder leydi he ɗi région ngaji baɗɗi keeri mum gondi frontiére e leyɗele goɗɗe o fuɗɗiri jillu ngu noon koto Elega o joddima toon noon batu e dendagal ardiɓe toon halfinaɓe ko fati en nden ka ekkisal e autorité ji administrative uji kala o joddima mumen toon habaruji men ɗemgal pulara seno mimata leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade gollediɓe mum ɓe mbaɗi waddinoɓe kewade kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mboroso coronavirus o yarata ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ko ujunere temetere capanɗe jeenayo e yimɓe nayo kolkisa e nder holkiso he noon hen yimɓe sappo tawame jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi e nder ɓen hen ɗiɗo ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o jeetato heddiɓe kala ko communautaire woni hay goto mabɓe anda to ƴetti on rafi e nder ɓe cellano ɓe noon hen sappo kefti cellal men paati galleji men ɗiɗo noon tampisanne ma balliteɗo banggue fofago ene tawe to hôpital principal mo Dakar hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yooɓi leydi Sénégal ene yaara e oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ujunere temedere sappo e joyyi neɗɗo binditiɗo doggol corona
hen capanɗe jeeɗiɗi e goho e temedere capanɗe jeetato e yimɓe jeeyo kepti kelal mumen hano hannirta ni ujunere temedde jeetato capanɗe jeetato e jeegom ɗum woni ko hawre ladial tuggi ko rafi wonade leydi ndi faade ñalawma hannde o ɓe kollori kadi ñalawma hannde o ɓe jogui capanɗe nayo e tato nen ɗo heddiɓe juuɗe safroɓe taw ko wonduɓe mboros coronavirus ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeyana ha to Kaolack Cheikh Fala caggal nde wurduno e cuddiɗo muɗum kene wona kene ɓuura duuɓi sappo ɓe ceeri debbo o noon ene wiye Emma ene yette Guingué kanko Cheikh Fall noon tawi tigui o wawa wurde gaga debbo o caggal on nde o waɗi laabi kewɗi négociation ngaji gam yidde artirde debbo e juuɗe makko debbo o sali ha woni ko ɗon tigui ala miijo arannemo so wona kay yo ƴettu laaɓi makko o yoɓo fittandu debbo caggal ɗum noon hollirama tigui ɗum noon waɗi tigui koto Kaolack to leegal bitegal Parcelles Assainies nde o ƴetti noon nde debbo o noon holliri tigui oɗon ƴetti labɓe o fi debbo o labɓe kewɗe no fewi oɗo saaha joni debbo o gañi ɗum tawi tigui e nder hôpital régional mo El Hadji Ibrahima Niass kanko noon o teɓama ko tawi juuɗe dadiɓe ɗum waɗi ko guila ñande talata ɓennuɗo ɗo ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal notto Diabas ene tawe nder fande Thiès so tawi kay nder leydi Sénégal ene jogui nokkuji to guyka Dabeji woni guyka Beyi e Baali to heewi hono toon kam hono mum wodani saabu ɓe kolliri e nder lebbi tati ɓe gujjanama 150 jawdi ɓe gujjanama kadi 50 mbeewa ɗum noon ɓe kolliri kay eko ɓooyani ko kadi wuyɓe nayo teɓanoma nde wuyɓe nayo teeɓa ɓooyani hen tata goppita keddiɗo o ko on tigui ɓe nunnora kasoji onne ɓooyani heeɓi ko wiyete liberté provisoire ko ɗum noon waɗi eɓe mbaɗi erango faade laamu kala nde wallata ɓe peeje kay e oɗo saaha joni ɓeɗo wuyɓe herguinɓe gurdam mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen aljuma ɓennuɗo suudu sarɗiji joɗima ɓe gotinino kuulal gam yidde kay hollirde lawɗinde gartugol poste premier ministre hollirama noon ko ɓuuri majorité o sobi kañum kadi wooti wonde tigui ne yaadi ko poste premier ministre yo attu suudu sarɗiji ɗon ko 160 siège de député tawite hen capanɗe jeenayo e ɗiɗi koyni juuɗe men wonde ne jaadi hen hollirama tigui ɗiɗo ko ɗiɗi kolliri jaadani hen jeetato ko abstention woni tigui foof fote mumen artirede e wasde artirede kala fote mumen sondage kadi waɗama e nder réseaux sociaux ji e nder ɓen wiyeteɓe internet e nder sondage o noon holliri e nder temedere Sénégal najo kala hen capanɗe jeetato e goho kolliri tigui yidde mumen ko yo poste premier ministre arto ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Bambey accident musɗo waɗi alkamisa hande o to Bambey ko oto goto noon mo hinde 7 place kañum féri moto Jakarta to Bambey accident o noon waɗi tigui ko hakkude wuuro witego Goyem e to wiyete Bambey dognannoɗo moto Jakarta ko ɗon e ɗon wasi fittande mum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen bara en hono mbiruɗen gardiɗi kabaruji men ko Sénégal naji gurnoɗe nder leydi Espagne o ñawama ñawore makko yani ha laaɓi o tañanama omo lelo duuɓi 37 e kaso wondude e lebbi ɗiɗi ɗum noon ñawore nde noon ko caggal nde o yooɓi fittande cuddiɗo makko biyetenoɗo Maguette Beggu o warno o noon koye nder galle mabɓe to nokku to wiyto Riel adresse biteɗo Riel Olerias de Bilbao nder leydi Espagne debbo o noon yaramno ko duuɓi 25 o fi ɗum ko labɓe kewɗe no fewi hollirama tigui o yiwi ɗum jonde labɓe kene qime ha 63 yiwande caggal ɗum kadi o ƴetti laaɓi o hirsi on woppi goski noon yesso ɓikkon mum ɗiɗon eɗen ñaldi kañumen ñaldi tigui tallade e goski nene mumen ɗum noon hollirama tigui ɗum wonno ko guila ñande 24 septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo jeetati woni 24 septembre 2018 ñande henno ñalawma o noon hollirama tigui hollirama noon e oɗo saaha ñawore makko yani ha laaɓi o ñawama kadi omo yoɓa omo hollirama noon o duuɓi 37 wondude e lebbi ɗiɗi ɗi o taƴana fawama hen kadi omo yoɓa ko wiyete indemnité sukaɓe ɗiɗo ɓe sawa kadi ɓe ɗacci ɓikkon ɗiɗon ndewon kon ɗiɗon noon gotel kala mo yoɓa ɗum indemnité 1,9 ujunere taw ko haalisa euro wondude kadi e bannum gorko debbo baraɗo darinoɗo tigui e ñawore he ha ñawande wawi yettade ɗo omo yoɓa ɗum indemnité 110 woni 110 000 euro hollirama kadi o taƴanama ɗo kay o taƴanama tigui wonde o ala kaddi gurdam makko o yettata ko sukaɓeɓe on yettata ɗumen kadi o hollirama du fodde kene wonde 1,5 métre o wattata ko dendagal galleji sukaɓeɓe mbawi hodde kala ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen numima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen to leydi Mali
journal jayde witende Jeune Afrique ɓe kolliri tigui ñande 14 lewru bowte gonɗen ndu wonde Emmanuel Macron horejo leydi France ene tijja jillu mum ñande 20 lewru bowte gonɗen ndu to Bamako lamorgo leydi ndi o joddo e Assimi Koïta koye gansanga kadi kono biyeteɗo Charles Daniel correspondant RFI to leydi Mali kañum e hoore mum holliri tigui on habaru wonde Emmanuel Macron ene tijja to Bamako ñande 20 lewru bowte 2021 o arda e biyeteɗo Mouhammad Idrissa itno horejo leydi Tchad wondude e biyeteɗo Nana Akufo-Addo on noon ko jagor non ko horejo leydi Ghana hollirama noon o holliri noon wonde kay maɓe joddo e oɗon biyeteɗo Assimi Koïta gardiɗo leydi Mali ɓoyani mum noon e nder réseaux sociaux ɗon tigui kabaru o sawi moni foof ene haala no famiri moni foof ene haala no hakkille mum ardi hollirama noon e oɗo saaha galle lamorgo o noon kañumen kolliri tinani tintinaka on kabaru ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni eɓe paari kay gebbugal jaɓɓade ɓe Emmanuel Macron to Bamako lamorgo leydi ndi holliri tigui ɓe dokki hen condition ngaji mabɓe condition ngaji ɗiɗi noon so tawi kay Emmanuel Macron jaaɓi ɗum bisimilla mum e nder leydi he so jaɓani noon ɓe bismaki ɗum e nder leydi mabɓe ko ardi foof eɓe gandina Emmanuel Macron yo andu wonde leydi Mali ko leydi souverain woni ko leydi ndimri wona leydi kalfandi ɗum noon so yettima toon ko fati kay kala ko fati e ɓeɗo mercenaire uji witeɓe mercenaire uji russe witeɓe Wagner hoto hunuko makko rewa e ɗum condition ɗiɗaɓo o noon wonde kay so tawi Emmanuel Macron ina yiiɗi arde toon condition ɗiɗaɓo o noon wonde kay hoto hunduko mum foof yaltu haalde ko fati kay e sumgoji leydi ndi ɗum noon ko ɗiɗo condition ngaji ɗiɗi ɓe dokki so tawi kay Emmanuel Macron jaaɓi ɗum bisimilla mum e leydi hen so tawi jaɓani ɓe bismaki ɗum e leydi ndi noon e oɗo saaha joni noon hakkillaji kala ne keedi beele kay ma Élysée jaɓa ɗiɗon condition ngaji walla ala ko woni yesso daɗani guite ha joni ko leydi Mali kettoɗen Soumaïla Boubeye Maïga ko horejo jagorɗe ko mennoɗo wonde hoore jagorɗe leydi Mali o wonino kadi jagogal kalfinade ko fati en nden kay kisala leydi ndi e saaha laamu Ibrahima Boubacar Keïta oɗo saaha kala noon mo taweno e nder kasoji alarba hanki jamma noon o yaltinama kaso e oɗo saaha joni o nawama tigui to cuuɗi cafri tawteɗe nder leydi hen koreji makko noon kolliri tigui ene mbiya dendagal bandiraɓe makko yo gandu yo hakkillaji mumen deccu wonde ya rien de grave ala tigui rafi o tampinani no fewi ko musalla tan o wondi e oɗo saaha joni mo tawi juuɗe safroɓe siftinde on noon kanko biteɗo Soumaïla Boubeye Maïga noon ko kanko tigui wonno hoore jagoɗo leydi ndi ko adi ɗum noon ko kanko wonno jagogal kalfinade ko fate nden ka ekkisal o danguira noon ko tumede kay muñari kewni no fewi e saaha codgol laana taw ko laana hoorejo leydi ɗum wonno ko en 2014 Soumaïla Boubeye Maïga ene yara ñalawma hande o e duuɓi 60 e duuɓi jeeɗiɗi ha joni ko leydi Mali kettoɗen jeen ha to Badala Bougou accident musɗo waɗi toon sara férouse mo Badala Bougou waɗɗani restaurant biteɗo Amandine e nder commune 5 mo Bamako ko sagata ɗo ko sagata goto tokoso jaraw e duuɓi nogas kañum tigui gonnoɗo e dow moto mum kañuma wasi fittade mum tawa kadi ala ko ferimo so wona oto taw ko oto mo hinde Sotrama so kam société Sotrama kañuma ferimo ko ɗon wasi fittade makko chauffeur o noon ko ɗon tigui yalti oto mum Sotrama o yiiɗi dogde woppude ɗon kilineɓe ko police ji diddimo noon teeɓimo e oɗo saaha joni omo tawe juuɗe dadiɓe koto leydi Burkina Faso paaɗen équipe gouvernement kesso mo lasina zerbo ardi hoore jagoɗɗe o ardi oɗo saaha joni ɓe jooɗima conseil des ministres mabɓe gadano on conseil des ministres noon o conseil des ministres mabɓe gadano ɓe jooɗima on conseil des ministres noon ko ñalawma hanki o ɓe jooɗi ɗum e yesso rokko marque Christian Kabouré hoorejo leydi ndi hollirama noon gouvernement o ko gouvernement kono gas en jeegomo sagata ɓe kaali noon ko fati toɓɓe kewde no fewi ha tengti noon e ɗeɗo toɓɓe ɗiɗo rokkiɓe ɗo e balɗe 30 yataw kay ɓe gaddinimo solution ko fati caɗele gonnade ha tengti noon e caɗele ko fati manquede mbiyen ka ekkisala e caɗele kadi ko fati kay e manquede ha tengti kadi fakir ko wiyete tigui insécurité alimentaire woni haaranduru e nder leydi hen e nder gouvernement noon hollirama tigui hen jagorɗe tati hen jagorɗe tati garte poste mumen woni Zefrem Diabira on ko réconciliation o ministre des
fonciation wontude Barthélémy Sampaore on ko défense nationale wontude Maxime Koné on non ko ala sécurité ha joni kabaruji men demgal pulaar to leydi Libi groupe joggitiɓe ha teddi witeɓe front el Soumata witeɓe Frodda el Soumata mo Sala Baydi ardi ɓe kolliri guel ñalawma hanki o ɓe mbaɗi encerclé galle gouvernement o ɓe mbaɗi encerclé kadi galle présidence ɓe kolliri tigui yidde mabɓe kay ko ɓe jaadani ko fate sumgoji ewɗo saaha joni sumgoji mbaɗa e nder leydi he hollirama noon guila minuit hanki faade oɗo saaha joni eɓen encerclé centre ville o eɓen kadi encerclé corniche o kala guila subaka hanki musidɓe tedduɓe kasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men ɗemgal pulaar ɗo e haalirde nde ko musidɗo moon seydi moon Ghalibou Ba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogum jogo on